أهلاً محمد رسول الله حيا على الصلاة حيا على الصلاة حيا فلا حيا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وما دري في المنام في المنام بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وعلى صحبته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال جل شأنه وتلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين عباد الله اعلموا أن من صفات المسلم أن يخدم لبلاده وأن يخدم لوطنه وأن يشارك في تطور والتقدم للوطن أو للبلاد قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم أنفعكم للناس يأتي الله سبحانه وتعالى وتقول لهم ولدك هذا نعم لهم دين ونعم الموت أرسي كل يقول بالإنجول به نعم كل موت به وكانت الله سبحانه وتعالى ومجد الرجيان المكوة والدي وليه Allah subhanahu wa ta'ala modali kala ko hebudo nimmorde e nema e moccere ko nimmorde makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala wa ma bikum min ni'matin famin indillah ay famin Allah kala ko watawata kongku ko hebudo nimmorde e nema e moccere ko nimmorde Allah subhanahu wa ta'ala Kuri bangun deh, aku oki kong. Setiap lepas pagar aku oki kotor. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Baik ini kata kata siap kita kong. Di kala nurun nani ini kui kui alaiu di realiti. Kui alaiu di warna mac si kot dari bido jauh di nitu kui dek asal mau kau sakit otak kau kasangnya gaya. Kita nyawa kau. Kita menen no no ombak. Kalau orang mengenai cawak itu berkurang lagi, itu aja. Kondisinya lebih itu aja. Lalu di berkurang lagi, لقد كنت في غفلة من هذا، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. لذلك لقد كنت كنت هري هذا في غفلة إبرسنا من هذا إني لعنة. Nenyala diri tiada dengar. Nenyala diri Allah imin tinta takwar nembak takwar nengyawan. Ayam hari esok bukot. Senggupur tuhun binade esok. Esok bukot, baik esok bukot tuhun bini. Sebenarnya ada junjara yang esok on juma. Juma aru kan ada junjara. Kaya tawanawa. Wa lebih jago tak cuma rekan
على وجود نتك وصلاة وطعام. الكباب وصولة ومخبني وصولة ومخبني. ولن نولي ستبي نتنا كيو أدى من ينين حقا رجينا. هنو ما قد يهول المكنا ملايكات دي الله سبحانه وتعالى إن من دينو المكو. ko ayna winda ko wonno wondude ko wonno wuude fof mo kala wada contrainte rabbana hada ma la dayati yoma ko dum do wonno ko me windi fima no do dossier di no kayi fima no rapporto asi yimbe nangama mi yama ko be contre revolution on anduno be soldo dubbe en provocatoire o wadi haka si winda ba ko rutin tabe ko benno ngati dossier ni ta mo habbi mo joni wi no do ko men min di fi makko ino do ko giri ti ko e stay la do en andela on no program ma ko wurbi na be no stay ko malaika ayni malaika di ayru di den nangal ko wonde kuute ko fop di ayni di win kan la bal tu kadibuna bi din wa inna alaykum la hafizin كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون ذلك ولي حقيقة ولي قولنا يعني لهم فيني دانغان دانغان لهم اتنغا لبروغرام مبفو ما يلي يأتي كابريا يماو كمين تتنياري أنا داري لندن نيوية بروغرامي كان بابت تكذبون بيتي الله داري وإن عليكم نهاه بذين e pourtant le mené wadi e do mondo mené wati di e mom aynu be o renu be o suti be o kiraman ben non ko tiddube katibina wo be bindule ya alamuna hi bi anni ma tafaluna ko non golul na be wawe tin pilli tude hana de goddo no waye ngaynu de do yewten do ko fande ngala wanda ta ko wiado ko wolude woyo windu se windu ma duma tinike orti ko nandi ko wondu woni duma tinni ke bendon no duma tinni naawi be andi ko naawolde ala mo tan sira hala be ronka ande ko wonna ko be winda dum tigi be tonya ta jonno ko on sura don non si tay tan no ngadda no be kena do si ti mabbe ni fu weegi ta man hakasi be fuddi ke wonu de ko kala fela haya ربنا ما أدريته أن ناني بيري مناني وليني ناني واتكريني تقدو قويتا وانما لا يبدل القول لدي كونغول سان ستاكي دو بلانداكي ولدو هاي فوس كونغول لانداكا تولدو هاي موني وسينو أنا سبحان الله بيدي لقد كنت في غفلة من هذا هل أدارك نوكا أبيرس لي أو بروغرام دام كاردو فكشفنا عنك بطاعك من سود جدي من إيكي إما سود نوماكو كوير نوماكو كوير نوماكو أدناي فالي أدنا من إيكي نو هندي هندي ساجولنا مدو سان مليار دولار أفاداكا أستغفر الله قوتو كو يوبتكو أستغفر الله كو يوبتكو ينجد دام كاردو إنفوا أستغفر الله bala ki dokki mun ni aljanna non ko ni mon nyen de 100 milliards de dollars wadi ala ko bade dollar ala ton place euro ala ton place tawahi afala kala ko den nanangal ko jogi da ko bop ne ko daro to haga sabi alla yawma yawaddul zalim ñande toñu do yeloto dem activité du bana o gol dal ya wadul mujrimu law yaqtadi min adab yawmi idin bi bani wa ummihi wa akhihi Allah dal wa fasilatihi allati tuwi wa man bil ardi jami'an inna Allah jettu beewa jettu bidde jettu nene ak jettu baba kala ak ka hore dey ben fu jetta kala parcel ci ak milliard ken e ko to banke ci ak fu jettu jawne adda la ko hay ko diya ko mo wono wal ko kan ko ñe yimbe ben fu ko mabbi na be jamia
hanko jeya ko ti ko motano fangali jondu proposal gol Allah non fiyo dandu yite kala ko woni ka adda ko fop Allah gintu ko na na dal na gijite golu dali dal ko basol kan yo ma hadith hande dey do dalil do no henti sab dikita yitte gite yitte de wonu fulu e filaka juru gongol woni putin hayya ala salat ale tole juwa ale tole kono fila kala na programme fila kala na programme tu so yin be no yete yo be yetu e jawre den na subhanahu wa ta'ala jondi be den itta kebal alla ngani be mu zakka ni alla den na subhanahu wa ta'ala yeki wi wonne jawde kebal alla ngani jawde mabbe den sida itta يوم يهما عليها من نار جهنم فتكوى بها جنوبهم وجباههم وظهورهم هذا ما كنستم لانفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون تقوى ايه الله يوتي لا حديث سكوى مسلم ما وسلم الله قال ان جودي ليك ذاك زكا Allah man ko etto yeyde hunkina de watta de jande firuje yite jahannama be ukke kadir yite be sumude kadir yite jawle mabbe den no watta firuje no pay no basirede tide mabbe den e pekke mabbe den e batte mabbe den wiye ko dum do hino jawdi mon dingino ni do ko disanno do nitu de tan yimbe wona de duwa wasi de wona na tan de wona ki dum mabbe chika ka sibodo ye do ka message do do ke do mi sa nya mi un do amai o si ka watu do dum mani ko go ko ya chef wete bi ya mo chef ko mo hodi ko do ke do wi ko no kan la wi do ka bi za ka un ko sa ba ka no ba la wi no ko hodi ko no no be ni do joni sende ko no serebe serebe si ka la ira do ke le le ka o comenzo el santo a mí dije todo bueno no toca lo vi a todo con usar de cuatro días que no era mi señor de oído o no me ganda un poco esta si uno más mire que hacer el de oído de batalla todo billeta para ir uno y no lo quiere no jora como habla con como yo vuelta con sama uno que yo como pasa que voy con adición tiki maya la edad mi con la inventina de dar vaya con ko do wonno si on sura no hurbini ngana no dulle dulle nay mo juma ko heewi sama ko on sura do woni ko yimbe be ndade te ka yite jahannama nade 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 ha Allah wiya jahannama be wiya na a heewi ke tawa heewi ke boyi ko do nge wiya no wodi seeda ko beete yawma naqulu li jahannam hal imtala'at fataqulu hal min mazid jande be wiyan to jahannama est ce a heewi nge wiya no woodi ko ɓeyde to yimɓe no lutti yimɓe ɓe ɓe a famodirano ko addaga no lutti fayilla faala yonon suura ɗum woni musidɓe julɓe teddu e yetti allah subahanau wa taala juuliya rasul sa lah sallam mi yamiri oya mi yamiri on kulol allah ko wanno fi kulol allah gonno mawni Allah daari hay kono yo bonni be hulay Allah wodon kongol moddol wode kongol moddol wode kongol reconciliation kongol jogindiro kongol wado woni himbe fotta golda lenol no jokki lenol mengol golda wala he ko kongudi hubbodi yite non di ko tertu tingi kala kongol hubbo won yite yo ɗum terte konngol mooɓowol fottina jamaa allah daali konngol wowde te wowdu konngol yaafiye konngol accugol konngol leeni gorto yaagal konngol mooɓowol ta konngol lañjowgol wowde ya ayuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida allah daali yuslih lakum a'malakum o moƴƴinanay on golleji moƴƴi o yaɓɓir lakum ɗum o makko o yafano on bakkatuji moƴƴi e aya ko allah daari dendanagal ndemaji e galleji ko woni ko aljanna e aljannaji muɗi kon fof ko won ton kon fof
wona yimɓe yimɓe wuuroɓe ka hawde leydi ɗo taɓe fanaki wuuro gonɗo fi wuuro ko jiite e wattidirgol yimɓe kañi e piro e tufidiro e waɗidiro e rufugol ɗiɗa wa tilka daru lahiratu najaluha lilladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad fadali wala aqibatu lilmuttaqin fatta nden moƴƴe ɗen wonaniɓe mana gonni mum musidɓe joɓe tedduɓe annden ino jeeya e diina kan teddingol ko wiyete kon citoyenneté ɗo civisme andugol wondema kanko kadi koye diineyji ɗo o jeeya o kine hen o jonnita lagine haqqe lagine on o jonnita population lagine on haqqe maɓɓe on ɓay ko kanko e ɓeɗo ñaawi doyta si wiyama ñawore no woodi dangal wona an heɓaɗo koɗoma jandi koɗoma wuuri ɗo ha maari ñaawi doyta e sinowajo heɓaɗo sangari o yidani ñawo ngol na ono ñaawi doyte ko ɓe wuuri duɗa e muɗum ɓen ɗo kwaɓe ɓen ñaawi doyte probléme ji ɗi dangal ɓurɗi hulɓinade ɗin ko programme programme ji kawte ɗe na programme ji a juuli a juulade a hoori awa ɗum ko hakkude ma e allah subahanau taala wona ɓe yimɓe ɓe wuuri duɗa ɓen ɓe wonna waddidirde jatta ño'a tooña fela e hoore mum anne ɓe on daroyte haray haaji molanama ko ɓayde pellete on daroyte haqqe citoyenneté yagal ko holli kon an kadi ko a guinee ɗo haqqe lagguine on ina sabbora haqqe lagguine ko rentabilité ma o nafoore maɗa nen e jama o nela sotno maaji heyrukum han fawkum linnas ko ɓuuri ɗum moƴƴude ko ɓurɗo nafde yimɓe ɓe na ɓurɗon julde jama ɓurɗo on nafude yimɓe ɓen ko on ɓuuri o moƴƴude ko ɗum nela sasna maɓɓe maaki ko hadis maɓɓe selluɗo noon joni noon ko honno wawirta wonde citoyen jo nafuɗo leydi maaji no fuɗɗoranma tawa nangugol goɗɗum ko tawata yimɓe ɓe wiirete albarka batti tawno ko a guinee ko an andi sa naata e soudeere yagal hara siɓe maɓe ke fi baɓe ɓe yaaga ko an andi sa naata e maçon yagal hara siɓe maɓe ke fi darnugol suudu hiɗa ɗon ko an andi sa wona e police fiya ninnu ordo on ɓutto wiye police jonnoɗago e ɗon jaɓata ɗo drogu fimee ɗum ɗon hala na aro haga sawiya kanko tigi a huɓɓinama walaki police ɓe ganno wodi tawko kamɓe fimidatago e mbimoɓɓe taw ɓe nano ɗum ɗo gon fewɗo ko luttiri o ko grand kaali hala ko kaw police wona siko ɓen ko wigol attention suka men heɓaɗo koɗomaɗo o waɗi formation fi police yagal ngal o wawimo jogui poste important ine gondi ɗo ɗo on takko ɗo fo drogo fimalaki takko ɗo fo goɗɗo yenidirta e goɗɗo baba takko ɗo fo goɗɗo yaltinta ƴiƴa nimo telen ɗo ɗon kadi haray on police ijo ɗo wonadi ko woni ɗon woɓɓe go kadi yiwrata sifaɓe makko aroɓe pella taƴina deedi yimɓe himo telen ɗo wi attention yettinan kaali ko ɗo woni colonel kaali ko ɗo woni wata yaɓe ɗon wata wadde ɓen ɗon goɗɗum haranaga sifaɓen police ɓe kadi wonoɓe ɗon tako kamɓe jigui wanata pellude goɗɗo ɗantaka fiiɓe ɗo wona mbigol golle police no haldi ma golle militaire no haldi ko ɓen ɗon hiwata leydi ndin fiita poli iwru ka yaasi ala yana e leydi souverainité national ɗum noon fof no tagi si on tigui nunɗay o pewa o huna allah wonugol duwani ko reynugol ko leydi ndin halda fotanaka ɗum ɗo natata ka leydi maɓɓe saabu bonnay fi sukaɓe maɓɓe ɗen si drogue naati e leydi sukaɓe sappora ɓen wonugol mawɓe ɓen janggo fewta golla ka usine ji ka ɗumaji si ɓen fof ñami drogue ɓe feeti gara gonto pays o sudi ko darni duwani joni noon ko fiwata ɗum naata kañum kadi e haqqe mbimana kañum kadi e haqqe e haqqe honno wiyete leydi ndin si tawi makiti goo hino naatude e leydi ndin taxe ji ko leydi ndin duwa hendade ko ɓayta ka leydi ko population leydi ndi woni sodude mbuɗɗinnaka
Ibuji don bin taxi di ko di watte laay wa e taw di wa e lam ka den di kay. Dun dal di don ka wo wa ni e kay. Ko si tawi ko ko naam gundua henda de kon leedi din golle. Si ko 300 million ndula don dua yobute dua ni don poda mo sero na do 50 million mark ton na. Kesi ata on no gerti wo nas ko den kay. Enke dai si do na no to. Si va di bidi fo donc ça voilà une position et lendi I have my option mo gola na pira lendi kelendo nous na ka di fera quando ni sa voilà une julai anta no wo yinde me ko sali con gorno miskino ye ti ta ko un jin a daro ko julai di do me na do do le wa sa te kontiero ngai so a di kanga di o yurmi na jama hana adda na di jama on ko lora tabe moani di do teleji ko di do moddi ko di do hubbita wonna en hitaande ha problem fusala njula do yi ha shin moddi na sifa dum tidi si tawno tele moddu do ko ko yobante no moddi ne ka isi ko wono $200 o ya o yeto si wa do mi population an mo boyi be huda be no be handi dai ko kelti ko moddi ne do tele $20 oron do tele mo vendo la fufa da rua da population mo tas be so di mo huli wata be se do taw da do mo do ya sitai ko mira ta ko mira am mo ya wondu da ke tellan o yeto sin wa do mai si be nawo mi de mai ba fer ma be mi mi tin jaw mo di do pira ko hawti den da mo mi ya hinda do ko mira nyaamu do nang bo dire gasri ke tala e nyabbe o mo ngam miliya di ngo sota de do dama na ben kan ngula de ben kan na ci to ande mo dule ko taw a tanay jama ma on ka ko kan dula ya gal mana leedi mani ko woni kalite ko nafta taw ka di ayo mai ka di tax ko duwa na yo te ko na ka kesu wal etaw do te ci fayniti wono no woni ko l'islam o yami ko gal nun da do woni ko l'islam o yami ita taxi di ita falila di lending hetta taxi di mundi ko dum watte laal ko dum fonctionnaire yo di yo di te harna korom ko gol duani korom pa eta korom pa pidi di fop mo ba jamne ta tous ala ko ta ka kesu wal eta ara daro ka sa fa yesu ya allah ba buino daro do ya allah ba ni haali ko allah ba la na mundi ba ki mi do haajo e se pa di lo pi donc tawa kadi wona sipende sa woni kadi chef de quartier madu ministre madu président de la république an kadi ngal wongu arde ndum goudi eta o kesu wanga eta population anda min yeyama kotsiti yeyama kanye yeyama kadi yo population yuta no population yinafta yo population yiw kula jawde eta namo ko gol fo wada ko fala o akka jara wona de un bossi fray en tant que président de la république si fray de deba man kadi massa sen na omar bin khatta fo won no président de la république jolbe de nyande ko goddo ardo ka firo makko en tant que président e fuddi yewde tum madani ni lamp o bi lamp ko be yow ti bay mo fokki ti woni dum mar ki bi lamba ko dum gundu dani labbu be lam o wi adu mi lama de lan andi lamba gore de welti be sipama mi do mari yaa era dum mar bakko lambe haaju mabbe yana ya si de kala am do tay mi ka biro do ta ko fi programme eta o atti mo do ino da lan ko eta woni kar biro de kala am do tay ko fi haaju am personnel ino la fa ko ka di fa bay mi tay nafi ko joki ni melo ko ngaduma ta mi nyamu kal bi rangeta o fi hala o ibe mi ko kajifa dan wa ta o lam ko he ko do non gadi wete citoyenneté nun do gade pos mo jonna o pe hala nyamali ko jama o kafi ko ye yo ka no ka ni wadama ba hala ko jama o kafi ko wana wade de divania fofu landi tete gongongo nuru nyanda ko rasi la sa fa maaki si ala ma nyande dan gam miskin be benata e aljanna wona duubi terme e joy si kaw patron ke fu do natu de parce que ala kanti di do duudi a ko ko li hasa wa sallallahu alaihi wa sallam.
الحمد لله رب العالمين. مصيبة جدا جدا سيدنا عليا فاضل الله بريزان دي الريبوبليك سيدنا ماركو باتي لو ارو وي علي حمد ني علا كو بنياما داري كو مبوردي وي ني كو غوغما وي ان دا غلا حكو دي مي وي ني نو ووت وي ني الله حمد بي مودان دي غلا كو نيام سيدنا علي يي ناتي جتن مو باسا غاري نيامتي ادي جوني وي ني علي دون دو يوناتا waddo e kadi basa gare o jonni mo o wi dun do yonata tayno ko wotine o lukkiri fi be ngol makko de monsieur le président de la république waddo e den wakki ta be ngol makko de nyam ko de on ci do makko wonu satisfait o jonni mo o ñene ali banque centrale o gombo jogi sa bi de moy ni ko mi gombo ni président de la république moy ni ko mi o ni ko gombo la mi larme de ngaluji di fo o ni ko mi oy ni ko dum do so jonnata lan o wi ko dum do mi je ko mi joti ko mi jonnuma jango be gudan nga la ko nyaama ko mi nyaawlo takki president oy ni ka ko jawle jama ko mi hasbina ko faalda yo mi jonne oy ni ko sawani dum do ko dum wala mo sa pa mi atono ay o ya wul no i tonke wal hangal way waji te jarna mo waddo ni jabdo o je sunna la mo ndena do maki mo nyaani ko jama o je ko ko ni o jaddo ta tonke je ni te nyanda oy ni fu do den do ko ya moobi ko dum andi ko yeey ko dum no fo wiyete citoyen ji ngeta ke yaaka ko ya jang goɗɗum waɗa goɗɗum ko nafira jama imma janga diina kan itta jama o e majjel janga technologie o ekkita jama janga mbecce ɗen format sukaɓe e ministérie ko janguɗa hara ya woni en bon citoyen nodda faadi e numɗal e peewal e kulol allah contribuya kadi kala ko fottinta ɓiɓɓe leydi lajini ndi hara huɓɓata yiide hakkunde maɓɓe e ngaygu e konnaago ko ɗon duwaɗa yaade allah daali wa anna haadihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbu ko mofte moɗen ni mofte goote nation o ko goote diine allah no waɗiri lagine noon tawa ko naturel man tawa naaduwaɓe hayrude naaduwaɓe wallude ɓay addalla fof ko ɗo ɗumnante les régions naturelles région jinat ko kala ka woniri ɗon ko ɗon allah tagiri mo addiri mo joɗɗinimo ɗon haagati gasnagol kadi posto on kañum kadi leƴƴi ɗi fof hiɗa wawi wiwde wondema taninawo almami samoli touré duuɓi nogay jeeɗaɗe mo habitude e porte fiita porte jattonaji ɗe ɗa wawi wiide taninawo nagui ɗe en jo ɗa wawi wiide taninawo almam Boubacar Bilo tartiɗo porte tarti wino leydi niɓeɗa nawa guinejo ɗa wawi wiide taniraw jebbele toba na guinejo ɗa wawi wiide taniraw dinasan ce sont des résistances histoire on ko holli ko ɓe darti yimi leydi joguitin ampiri jani ɗin foof leƴƴi ɗin fof no tawa e muɗum ta si tawi ɗa suusuno wiide ɓen na guineɓe fewɗo on sayi ko yewagol tanira mabɓe wiyata ko ɓe hoɓɓe ɗum foof ko duwa ka ko duwa koye jogodir yurmodire kala waɗɗo ɗum ɗon no haniri no yurmini leydi yurmini tagore nden ha gasi woni rentable e jama o baraji ɗum e inestimable an a janggui fiɓorgol jiiƴe ha a waalu ɗawa ittude ñiire goɗɗo hara hayo anda awdidi clinique ko makkuɗo guineejo ari waalu muusede jemma muusu ñiire wala ɗum ittanamo nde yawɗano haysi ko 1 million de dollars o yoɓuma koko yoɓuma konno kono ko ɓuttinanɗa si tagaɗo mo allah tagui o wonanoɗo muusede o iccendidirɗa mo e muusedi ndin joddiɗon an ñallah o fotto e laasal o yoɓe an docteur yo ko kala ko goɗɗo waɗi jama o no mapiɗo ponno hen koyɓe tawoyo ka waɗi adda million ji maɗi waɗana yimɓe ɓen pomo ɗin baraji ko allah tanki oto walgo rewde ɗon baraji ɗin no windede ɗuwete citoyenneté na kala ko wonɗa ko tana ko a ñamidoro ko ka fusi hoore goɗɗo ko a lantoy suuɓɓe amin demba ko aɗen ɗimawɓe ɓe akkadi ko ɗum tawoyta laasal ko a detourni jawle leydin foof a ñami a sowɗo e cuuɗi jama o welama a ñami a togui e kat katide ɗum kadi a tawoye ɗum laasara kamo koye ko sifaɗiɗo piji ko ɗum ɓurana wi
إن سعيكم لشتى كل ذي من نسرت وأن ليس للإنسان إلا ما سعى ألا نعمل أن سنا ينجم كتنكو كل لكم كل كاركلو يتين آخر كل جون نتين هكذا إن تركي الله يولا تبين تنين لكو إلي ويابريكم ووضع يب مؤي بليل وليل يانغان تو بليل مني مولا فين وليل مني فترة ننون التمترة نبوت دمترة قوم إلى صلاتكم يا فوق That's awesome.